Docteur Adama Sambo hanne on gaɗi hawrine ɗo e yaago ministre kitantoɗo haala durande cuuɓagol liƴƴi leydi Benin ɗo haala jonne num maroɓe nde leydi meɗen Benin ɗo to haalaji ɗin en seɗɗa gon yimɓe yiɗi fama ɗum e noon laati dabare hawrinere muɗum e hanne. Wallahi mi sanna taw jama'are wulaku meɗen fu mi sanna ko laati Maroc mi sanna bo ɓiɓɓe Benin fu mi sanna bo rewɓe ɓenni meɗen taw ministre ɓe kan président Patrice Talon fu mi sanna ɗo ministre fitantoɗo ndemali durande kan waɗi ɗo o weeli layon to ñalani ɗum ɗon min kollano o fotta e Maroc e Benin fu to non e walde APS ko hani noddine fof ko commune ji ko ɗuɗi fof ɓe noddini ɗum mi sikki bo ɓe notake non ɗowre nden ɓe gari ɓe kebbi e suudu ko ministre wari holli ɗumen won ko gouvernement men Benin yiɗani durande meɗen ɗumen noon koɓe niyi waɗango durande meɗen dow Benin ɗum o go'o taw o wittoy e haala ɓartiru o wi holli no to yama ɓartiru ɗon rowani ɓe kaggi ɓe kaɗi naele janani ƴiwoɓe e gennele men ko tawi en ɗo e ila Nigéria fa yahi Niger Burkina e Togo en fu ɓe kaɗi ɗum natugo ngam sabu ɓe ɓuyta toyra ɓe ɓuyta yimɓe warteɓe ɗo wakkati ɓartiru gese bulleteɗe kalketeɗe ni jon kan gese kalketeɗe e naele warteɗe to kañƴum waɗi ɓe kaggi ɗum to dow filla makko bo min paani mo hikka bo kadi faka hannde dow siri kaggol kon num ɓe gonani ɓaawa ɗum ɓe ɓeydi ɗu ɓe mbi hikka goɗɗo iwata commune gon yaha commune feere yahata kay département gon yaawi département feere gotum tin won ko yarda kadi yimɓe wawan ko ummi département Albori ngam toon ɓuri yorgo toon ɓuri saɗorma waɗa naata fa bargo amma yawtata bargo to ɗon kanko ɓe kolli nun ɗon amma minon duroɓe mi sikki goto amen holli ɗon wi ɗum ɗon bo ɗum nafata na e hani wiye getti Albori to wari bargo fu getti bargo acce jippo farto